Aigle Studio. Wodi ko do haydina jawro buba nanata do to ado sala fajiri hado atawan asira atawan hadata jemma futu ado sala atawan jawro buba hado ase ko minata o ay tarobe fiata ba jawro do ka ase hunde ka gonga ande ka yottiya lawna jawro na Allah wona no kondo wadaro onon ko do mi do mari kubaro mon kondo wana wuro jawro ayawi wallahi mi yawai mon sakko jawro ayawi Allah mi yawai mon sakko hakuda waya ndil nan tan kwal waya pada jawro bi nya tunda jundu do mari haji ma fada ndilla mi vi aya via jawro min astajoda on vi gorko am do wa anda masiboro don ndilla ne nan ka yo wai jawro wonta ko minana tawada ta gure tere do jonta kayoti amna to ha am kam wada take dikka anda wada take yado kono yi mantuko bani bajo jawruba kisa wangi jamaje finne jebe ewnata jawruba do mari jannare handir maka ladde do botto be siki be nay han naddere sai mbati sai siri be luttidi ndo fama ya jawro mari bo basikari ladde ayata ladde jawruba do derken may bonni di ay ko o jawro may on be hore ma ko sayo tawi bentu na anda ko salata ta adam bodo kam yide Allah wato min kala yide mondo kada sakla ma sen jonta kam Allah jittale do habbe Allah holle ni daga yide mondo bannin bo handir maka nyamugo amana tabbi jam nayi hala mako be safirna do tara fabbi min ayata do wala no mi habde be mako hala safiya do hato e gonga mai an jawro buba wuro jawro buba do holla on noy laamu ladde woni noy jonde ladde woni laamu jawro buba do holla en noy en mo inta jonde kawe amin be mo en go al aadaji meden abbo na be mo yewtata fere ma wara a joda do yewta da on do yiya mi jodi be mayram jon wiya way mi jodi fere am kay abbo firamol be vi sadi majji naawi suka be mo yewtata fere ma bani kaya mala amadu jotte be do yewta be mayram do ko mo do wala mo ndamo do wuro do mi wala mi wala mo mayram do fere ma do yewta wallahi hoyna ne abbo to ko yidi fi ko yeyya munna Allah hoyna ne abbo fanin dotti men no ayata do to furti kona ma ko ta faalo mo andi dotti en do to mangu wadi do gite mai futa fere do tetorabe burata ko gite mai tutori mo hoyo viola rema o yidi fi ko yeyya ma mi jodi o viola rema sinano kanom jodi ndama do ni abbo vio yata kam do ni kugal Salam alaikum. Wa alaikum salam. Yawa, daga abbo? Na'am. Wata jodi koko on andi dingal sauti da jodi yauta fere mun hali. Abbo. Wala fotai. Abbo sauti. Ya fotai. Fotai.
Abomin. Yidena, yidena. Obi apona, obi apona. Abbo da yau ta fere mu mali. Dasai, dillen ma. Dillen asai. Niko sakli yamma Allah. Burtu kona ma ko an ken yauta ala yige ne kai. Jotta misali ado fere ma ko yau ta wani. Wabillahi la fere ma ko do kana wallo ni yau ta. Ira tawtudo. Non banni. Ha? Atayni be berde jeedu na tayni berde jeedu me awi bingela sawtere ma wati so bingelam na bingel lo fere ma ko do jodi yau ta le. Fere ma ko kaccay fere ma ko kaccay mi emi ma lara bingel lo jodi abiya fere ma ko kaccay da mo do jodi yau ta ebi wadi tawtudo atawta wati sawtere ma to bingelam tira yaro tramol Lannam patka ma ko do tayam dadda do wiya bingel sawti do jodi fere ma ko do yewta fere ma ko ato ada jodi be hakkilo ma do yewta o yewtayna belde min dildina mi watta Sali jonta ha do wi na be jodi yewta fere am na mi sawti na modi tramal banni no wari ci amado jonta hakkilo ni be fere kam ko tefata kam ko ma ni sawtiro o yaro tramal o wartiri o wi anu wala be dada non ga e sare be do rajo todi wala be Allah ceyne jam sawtere mako yortandore mako ira yaro tramol anda ko ni ya da dana sani o wi na jonta bo re ni ma da o to kata yiwde toyi ko ummiida eske balliyo kayya amma wallahi mi fere ka famataɓe yiwde jottano yo ummini hakkilo dadama to ɗum mari tension ni na sai o do'ana na mere be ɗum tambala ngala a kiɗo kala bani ɓe joygani wonde waysi Amadou Langalanga yiwa na mere ngawro hakkilo makko ɗo balangalanga mayo jonta kam andina mi wata yehi o ummini hakkilo dada kami hota mi yaha mi diɗɗitino ma saare amma ta a wiya miɗo dilla mi wacce ma na bi hore masatina min ɗon mari lekki mo nayi usel mo moti tambari am Useni tambari am useni tambari am miɗo mari debbo be ɓukkon useni mon bo useni tambari am mi wiyan on gonga aɗo huuɗa ɓe mojon mi anji kom yecci on barata yeccu min accete on non hota ɓe soja man minin ɗiɗi on ha toɓe nani sirri amin ha yeɗo wa debbo ɓaygiramoɗo naabi ha debbo moɗon yelwa debbo o gama on a wiyata yecci mon sirri amin manna laɓutuno haala maɗo malla yiɗi a wadinirami noon wallahi gonga on bo reza o ga oɗo yiɗi o honni amin ko galani noon timmunu ɓe mako to banni on huwata kam on rooɓe hanayi on bara konneje moɗon banni hanino on hooca aside on waɗa ha gite ɗo to gite man soli on wara on waɗa ha ɗo to soli on acca mo turajur bako on wara on bara mo ɓe hakkilo amma banni ko on wara ɓe laɓi ɓe ɗumani on ɗon bara ɓe kanjum on ɗon waɗa ɓe ɗon sankita groupe amin ɗo amoyjo an bo amoyjo
a warata habbas min aɗon yokkini yeeso ma yiɗi a holla min kuugal amin. min mi zargina manga ha wuro Katarko. Min on bari yimɓe 50 journée gotel wala ko mi waɗay. Mi tammi on ɗon nana, amma sina hande mi meeɗay accugo gujjo to wonay ha nder groupe amin laara yeeso am. se to ha nder wuro kam goɗɗo fottay fama mi ɗume. a moyjo ha groupe toya woni? a wi a andayam, o lallay a andayam, amma mi andi ha nder groupe man aɗon nana jagorɗo groupe man ɗon nela goɗɗo, amma a meeɗay yigo goɗɗo man. ɗon nela goɗɗo man yaha timmitina himɓe ma ya jafta cede feere mako. mi andi groupe ji je woni ha Katarko, groupe gotel on ɓe ɗo mana bo ko moye ɗo hula groupe man. wala mo bo andi inde groupe man sey himɓe je woni ha nder groupe man. a foti a yeccan inde groupe man ya? oho lallay mi andi wala mo andi inde groupe man sina goɗɗo je hulɓe groupe man. to inde groupe man fakat maɓɓere inde groupe may wala mo andi inde groupe may sey huwoɓe ɗo tan. mi nani ko a wi, amma ha mi himata on mi laara dabare min watta ko ɗume sey be hakkilo. to jotta kam mi wari ha ɗo ha min huuda, ngam min kam groupe am kam timmi. irin fasiken ɗo ɓe sankiti groupe amin ɓe tufule ɓe ɗon huwa ɓe soje. ngam majum min dara min huwa ko moye heɓa. jotta kam a yiɗi a holla min kuugal min ko min vowi waɗugo ɗo min wawayna? a ɓeddu maɓɓutungo am gite. mi andi o ɗo mari goɗo sirri mako je ɗo huynama ko galler ñibre. haala ɗo sey be hakkilo, ha mi joɗa mi hima mi laara haala ɗo. sey lora bas mi non. Reza oka bagawal on hosa gawari ɗo on yaha on sakkina gaska min vowi ɗo, e toya bo on yaha on siga mo. oga ko waɗi debbo ma ɗo yeeri ha jotta hande ñalɗe 3 ko en hefti kanko firistami. ko waɗi en mbaraymo malla nga o debbo ma? lallai haala ma ɗo gonga, min haɓɓidi ko ɗum debbo ma ko ɗum ɓingel ma kai ko ɗum baba ma ko ma ɗum je mako ko ma je am mo haɓɓi siriti amin ko siritana min masam min ɗo halka mon. ko waɗi on ha jotta min timmiday be debbo ma ko malla ngaw debbo ma ka sen min tanja sarɗuji kuugal amin? kayefi haala joni bolwata ɗum ono kubarkama ɗum nder ma se a wawa hunduko ma boɗɗo ma yeeso laamu a woni ay wore barkama mayna deftiren woni a andina debbo ko wari a saare ɗo min kam mi famay sam. salamu aleykum. nani ma anmire eni haala ɗume ma ɗo wolwa kam? ɗum maɗaji ko ronatami dey min a yeccami mo reedini ma ɗo a tammi wolde de a dillino a acci ɗo haala man salina waɗu no a watta pat a nanga mo, to a nangi mo bo waɗu ko hani. a larata ɗo kabiru ha nder duniyaru ɗo to ni an a ñayri jawdi ko ma laamu malli ko dabare yottay ko hokkama ɓingel, sei to Allah hokkima
sare ɗum sare goɗɗo on na sare baba men enen ɗo en wala saaro en heɓi en ɗo ɗuwa haɗɗo ɗume on a waddata buuɗaje tramolen ɗo on andi Allah accatamon kam a wadda ha duniya ɗo pa hunduko ɗo to wala ko o nasta hunduko salatu barkama yaɗo jurgiri banni ɗo wallahi hammaji ga keyami ñamay ñamduje a laari keñña mi defi ɗo ha bappa en on mi yehi ɓe hokki am mi wari mi sofni hala tegal on ɗo laara ɗo semuyal iga on ɗo tera ɓeɗo wiya mo ni on semuyal ɗo ko laarini irada kujeji banniɗo on barkama Envio mi sefnayan. Minanai? Envio mi sefnayan barkama. Kayya sambo hulo Allah. O huɓutani a sawere ɗiɗi a ñamdi timmi. mi tawi debbo maako reedu ɓingel maako reedu to bannin kam ko be mojo min sendata de duniyaro kanjum waɗi hande mi wartiri derɗiko maako man sa maɓɓita gite ma boɗɗum heɓa faama o moyjo. salamu aleykum Banni ɓe ekkitini mana. an ba moy ha saare ma yamine Mi moy ngam ha saare ma ha dina to a silmin to goɗɗo notay kam a natana loru. Ba a laari a ɓangi a taskitayɗo banni balle ma to timmi ko ha toye a woni a maayo. kayefi a andiyam a andi ko waddiyam mi foɗima noppi waɗi amin ba nani amma nanayi amma jotta kam noppi ma je min foɗi ɗo mi ta'a noppi man mi dillida be majum. useni tata waɗe bannin mi famay nde an ka wurtay sam je sobiraɓe am no pat wurti amma je am ka wurtay sam amma a yiɗi mi jaɓa correction mi waɗa fo ngam o salana Ko nandi ba banni man no. kay ɗo kam na waɗata ɗo ɗum haɓɓe dow amin be ma fuu en dara e moytina leddi ngam ha leddi amin yaha yeeso amma bana yiɗi waɗugo ɗo kam nana ha en yara leddi yeeso kadi ha en ɓedda wonnugo leddi man To bakkama amma min kan ko mi yeccata fa sanja fa kayefi